lati mi leydi hulbinide hande sakiraaɓe men ko darde men siiji ɗi fof ƴeewenno ko woni e hoore men ko ɗon ɗen hoore meɗen ɓurdino nodden dogen ƴeewenno Mali Mali so wiyama Mali aywa sakiraaɓe meɗen ko nawi wariɓe Mali ɗo hande ɗo woni Mali ƴeewenno siiji ɗi fof garenna joƴƴinenno kaɓorɗe ɗum yo kaɓorgal anni ɗum yo adana gurɗo fof no andi ɗum joƴƴinenno kaɓorɗe kokkodirenno juuɗe fulɓe haaɓe booɓoɓe bamarankoɓe menkaɓe sanofoɓe ko laati siiji ɗi fof dokkodirenno juuɗe saabu Allah ƴeewenno yalla kawral ana warta e Mali sakiraaɓe ko dardema o jamma e ñalawma ummoɗen darɗenno ɓuur welde e Mali yalla mari ana yaara yeeso yalta e niwel nde ɗum yo dongal meɗen en fof hande yo miijo meɗen en fof hande rewɓe worɓe sukaɓe mawɓe en fof ɗen jogui miijo mawgo e kibaru no Mali wormi Allah neɓɓino Mali yaara yeeso sakiraaɓe meɗen ono e tiyaba